onon namdotonoɓe ɗum ari ha yetti agence immobilier Thiabibi ko agence mo ceerno Bocar Kane ardi kalɗo jiɗɗo terengaji walla galleji pewɗi agence Thiabibi ari koye bandiraɓe ummuɗe kulikuli natti fayere natti agence Thiabibi laɓɓini fo saabu ari gam wallude men e hebde galleji ina ɓuuri fewirde e weɓirde fo mbiɗa min ɗon de Anne Mariste kalɗo jiɗɗo amen hebde yo noddu heɗiɗo numéro aji 77 411 95 68 77 685 63 47 walla mbaɗa 77 515 62 74 tawi toon to France gonɗa a waɗat 769 03 83 78 agence Thiabibi ari gam hollude men lawol ngol. halni jinnaɗo fof no garduɗani no hanniri min ko non kalniri mum ɗum noon minnene mboɗo yiɗi noddana kam jinnaɗo ma mi haalda e mum min gandodira hayso koye téléphone hayso mi yahani o arani ne hamin mbawi nanodirde nenoy Allah jarama jarama haala ma kadi yooɗi feewi a waɗi kadi haala ko gandanɗa hoorema mo kaldata ɓi mo jibinɗa ko ardi fof mbiɗa ñaago moɗon yaafuya e arde mi ɗo hen mi haalnani mon mbaɗen e laawol ara tene garmine kadi on jaɓɓima kam a waɗi kadi ko an jibinimi jinnaɗam inchallah min wat feere kaldum joni joni ni so Allah jaɓi no mbiɗani ko noon e ko wona ɗum ko addi kam ɗo ko wonko jiilotomi somi yiiti ɗum so Allah jaɓi tan mi ruttotomani so Allah jaɓi minani kadi mi weltima dal min neɗɗo kamɓe mbi kala ko needi hokkani wona bonam needa ko hokkata ɗum noon noddanam yumma min kalda so ɗum ɓurani mbiɗen aɗa ñanti min ko hannde tan min mi ñantade min faami hannde ñantugol ma ne waɗi spécial mbimi gorgol ma Aissatou Kane koko ari guila subaka nan nodda kam so ummima joni ko toon paami nan ummi France guila hanke ha joni nan nodda téléphone aji mum dartaki toon paami hanke ɗum taki ɗum addi ñantallo ñantugal min hayso wona ɗum aɗa min kam komi ñantorot tan mbeɗa andi kono hannde ñantugal ma hannde ngal na wonko woni hen dal waɗi joni ɗum spécial an annene topaɗa to dawanda mi dawdare hay nokku noon accat mi deeƴa mais hana sa yi sa arti kam no daña salite o mbimi gorgol ma Aissatou Kane aɗan addata seeɗa kañum addata ko ha heew no gandirɗa ɗum ni tan kasi wadde moƴƴi mais bon ma
ko jimi ñaagaade mon an ko ñagorɗa so tawi ko kalis kam oto yettinni soda ga périkaji an ko valise ha heewi périkaji armoire ha heewi paɗe armoire ha heewi comci an ñallata tan ko sodade joƴƴina a yonaka taw ha joni kalis kam oto enduni saabu mbiɗen meela mi suwa taw yettinde ha woƴƴini ko hooram min mi ñaagaaki mo kalis ma sa ñagaki kalis ko ñagorɗa kam en fait won goto suko debbo gummiɗo Mali o ari ko gallo galle fama en joni noon ko tono woni an holi suko debbo gummiɗo Mali kadi ene ma acca mi jokkita kam haal ko gummiɗo Mali ari ɗo omo yiilo liggey ma mbeɗa yurmamo o ala no feewi e sahaji mo sohla kalis jonon o wi kam kanko o yawani haydara hayso mo liggey affaire bon o dañi amo yiɗi te andi galle o ɗeɗo balle kam no waɗi manqué bon par ce que gila nde bon o acci ha joni on jettani goɗɗo min jettani goɗɗo minen defanta koyamen eyyi ɗum noon tahi jinmi pofta ɗo sa jettimo o ara ɗo amo liggo kam eyyi moƴƴi jiɗɗa tan komo jaadoɗa aɗa waɗa loodi lo ndu ko mala ndu ko mankisano ko ɗum tan mbirɗa en ƴettum accim ala probléme yo ar mini ni mo waw foftindemi kono noon aɗa andi samedi e dimanche kam aɗa andi kam bamma sene ɗo kañum hay ko war defanta ɗum so wona min o jaɓata joni ko wawi arde altine kam ha aljuma wawi liggade o jippo eyyi ɗum ala probléme par ce que kanko moom hayso ɗum amo yiɗi sa dañi wiyede samedi dimanche liggota kay ƴettu amalam ma dañ kam mo koywiɗɗa e beddaji taade ko ɗum tan jiɗɗa juna ummi may yuma koye makko paaɗa an so taw yiide mu neɗa haala ala min mbiɗa andi tan ko tagi ma tan darnade mo ɗo aɗa ɓoranimo wudde avocat ko ha o ara ɗo mbata aɗa daña jewtitiɗo mbiɗa anduma noon eyyi moƴƴi ko kalda fof no moƴƴi min aɗa ɓaɗa ƴettimo toon alhamdulillah min kay min andu neɗɗo wona a ƴettimo de eyyi mi wima yo ar omo wawi arde eyyi moƴƴi ɗon de mbawmi haaɗantema mi yeehi to gorgol ma chattu kan gila rappelde mi ɗo mbiɗan so téléphone makko natti ɗo kam moƴƴani eyyi d' accord wat sese noon sa yi hoto ƴettu cadeau ji fof nawa kadi o wiide kadi a ari eyyi ma omo wawi arde janggo he yo ar eyyi nokkude joɓatamo an kay yo ar tan ko wi fo mami yoɓo ɗum wona caɗele yo ar tan eyyi moƴƴi mi weltima nani eyyi moƴƴi aɗa heewi jeeraba an aɗa heewi haala joni haala koni ñalawma haala wol ko heewi mi haala walleɗo ko force walleɗo wona force mane e o kumba ko arde pour walludema mi yiɗa ay mi yiɗa wallede fof tan am wawi jeeraba an aɗa heewi haala joni ayi an min ko jiimi an ko jiɗɗa an joni anda ko jiɗmi anda ko jiɗmi ala mi anda haalnam ko jiɗɗa jinmi ko mbimnomami woppam mi yaha galle ndenam c'est pour 2 mois ɗum weeɓani jeynaba a yahani hay nokku a yahani galle nena ma to ga a jooɗ to jooɗo ga kumba ari pour foftinoma aɗa haala tan aɗa haala ma ɗum ɗo ko jam ayya mi felatama no wonno son ji bandiraɓe noon gorko kala ko jaɓanno debbo mum hande joni salo nden somi wima ɗo musa posanako somi mbiya kumba nan ɗo kumba patati kumba patata ay min ɗum yo haaja kono intimité am hay suko goto bonnata mi jaɓata ɗum ko an yiɗi ɗum hay mi waɗanima hay dara an foftana men foftana hoorema jeerama an kumba o kumba o ala probléme o waɗanima hay dara o ari tan pour foftugol no wonno hoɗon ndendi ƴiƴam ɗam a wawa yiide probléme makko min ñande fof omo loko kam ko doburu ngata wutta mbimani ko doburu ngata wutta a yiyani ko waɗata ko fof pourquoi jena o suko waɗanima hay dara mimi ya wallam wawi a woori ni ɗum ɗo e yam ya wallante mi haalnima ɗum noon jeno fawata kam ko powɗa kam ko ha paraɗa fawa mi mette mi jaɓata ɗum de min kam est ce que ɗum no jari so yeehi kay ha garnomi ko walludemo wallude mawnam walla wondude digal mawnam mais so tawi omo yaha omo mettina hen holko jari ɗum est ce que mi hoorata jam ɓuri jambere hoore jam
ɓuri hammade yaha ɗo henne tan mi jooɗo ha woda no wayi wiye ko min addi gila ɗum tawani mi hen noon mi hoora téléphone noon honko heƴani hen en jindiri à maintes reprises mais mi ƴeewan hono e an par ce que booti o ɓolo waɗani debbo o booti o ɓolo waɗani neɗɗo internement nder e boowal aɗa laaɓi nder e boowal aɗa yooɗi ko ɗaɓɓannomi e aduna avoir obtenir mon diplôme dañde kadi ko jiyami mi yiɗa ɗum mbeɗa ñaago Allah kadi so tawi ko jinmi ko yaato no yiɗimi te so conscience am fultani min min tu ressens la même chose que moi mi wawa noon haalde walla wukkide ko gonduɗa ene ɓuura mboɗo yinma te mi meeɗa huccidde suka debbo walla goɗɗum sah même so tawi ko cukaw ya mes amis Bachir en ko ɗum ɓe toñiranno kam pourquoi je suis pas sentimental peut-être chaque chose à son temps hunde noon so yontani a wawa ɗum yontidde hande noon mi soobima ma kaddi gurdam te mi felliti confiance oɗon e guilli ɗi ɗon ittu ɗum hokkuma ha bada min nak ko mbaɗannomi walla ko waɗanno ressentir am mi wondi je te jure même sene wonanno rek table ngal ɗo ne wawi wonde témoin par ce que momi horki ɗum mi faw ɗum ɗo nda ene dira ene haala indema profondément je suis amoureux de toi te ala ko jinmi kaddi gurnamam ko mboɗo waɗa ko mboɗo gollo heddo hakkunde men ɗum tan woni mission ala goɗɗum nak te suis sincère pouvoir am walla courage am walla bravoure am hokkani huccidema haalandema ko gonɗa haalayam no gonɗa an ka waɗani osé wadde am ɗum noon kadi min mi watta ɗum osé wadde ma an profondément je te sens plus profond mi anda noon no ponmi haaldirde way ko je t'aime rek bigué mbiɗa yinma so tawi gongol no wonno konngol gongol no gonno par ce que mbaɗa wawi wiide min ko mbaɗami sentir o diwi jidde je t'aime profondément ɗum tan wonno sababu noddumami ɗo pour mo wonma ɗum prouvé wonma ɗum avoué hankkadi ne ko teddede am dal mi nani haala ma ko kalɗa ko fof mi nani ɗum no feewi mais bon ko jiɗɗa exactement bon alani min e ma on s'est vu on s'est connu ande so mutualise ala ñalawma walla jamma mo gonduɗa mi lelima taw mi nanani dade ma ɗon haali fof cihlagal ngal walla gantirel ngal e sakkorno mais hande yiide nde fooli fof rendidu fof kadi suddi ɗum ala ko jinmi sona min gurdam amen maydam taw ko an woni debbo aduna et c'est la première fois aussi et je sais aussi so tawi no wonani réciproque mboɗo wawi guurdir ni hankkadi mi maydir ni par ce que destiné am oɗon mo Allah hoddirno yomi yiɗo ko an sene wona kadi ko an jiɗodiren ɓe gasir noon so wonta kadi min bon je vais mourir avec le grand célibataire franchement donc ko ɗum wonno sababu noddumami ɗo haalandami gon ko kalɗa ko fof mi nani ɗum mais bon j'avoue que mi añanima parce que mbeɗa ƴettatama mbe tottuma komo tottita kam tawmani mais bon laissons le temps faire les choses et on verra le reste ko tottata men c'est mieux ƴetten temps men seesi seesi ha ganden ha ɓuuren wadde minante d'accord alanɗo moom haydara fawñata he min ko ɓurno teddudoyamo rek ko ganda min ko mbaɗa mbiɗa sentir pour toi Kulay yow na ay wax yo ne liggéey ma ngar mi waddama présenté liggéey ma ene wayno mbiɗa jogui pewno galle o foof kañum fittara kañum waɗata foof frigo nani ayi kasuji ma nani termosaji nani wona ay pomme de terre nani soble nani
ay frigo kala ko faade jaram kono woni dow ɗo sa sohli tew walla gertol mani kañum wonɗo wona faami kay liggey o ɗo sani ay o ga frigo kañum nani ay ndugguji ɗi fof nani kala ko jogɗuɗa dal nan ɗo inchallah sa fini a waɗi ko mbaɗanɗa ha gayni wulno termusaji nawa dow table to fawa toon kamɓe kala garɗo e mam ma siwon hoore mum kawma noon wona ñamɗeli fo yiɗi ko wayno guerte en diwtiren o softanani ɗum kono nde aɗa defa ɗum fof mami haalane comme ça mbawen waɗandemo fayinde makko banggue so ɗum yawti jiirumami ko sirielam guel jiirumami ko aissata ko sen eyi ande noon aɗen an minema eɗen nandi ɓalayol ma e ɓaleyelam nandi wadde waɗ galle o ko galle ma anani mbasa ñookade mbasa wadde ka koɗo à partir de hande ka joom galle anani fof nani cuisiniére kala ko cohluɗa nan ɗo joni jehen ay nduggu legumaji ɗi kañum goni oto banggue joni jehen hulma suuduma anani eyi mbala galle o ko galle ma anani inchallah ay an min ko jimi an jidda an joni anda ko jimi jidda jinmi ko mbimno man woppam mi yaha galle ndenam c'est pour 2 mois ɗum weeɓani jeynaba a yahani hay nokku baɗɗo toppiti moon no feewi tutte men min ngala probléme goto machallah sabu weltare beltinɗa men nde beltinɗa kam nde beltinɗa ɗum yumma e bamma ko hoorema mbaɗanɗa ɗum ɗo tan neɗɗo ñamatuma a halan taw haydara de mbaɗo tampinama toon e caprice aji makko ɗi non ça va machallah toppitin tam on mbiɗa de yaa ko kalan ko jiddami ha gonduɗo e o min jahalinde miyal amen e jaam min garta e jaam façon bella mum fof min guura toon downumi tan ɗum ɓooya kay alhamdulillah ɗum tan ñagotonon Allah ɗum tan ñagotonon Allah ça c'est bien passé alhamdulillah ah ça c'est bien passé kay hay an aɗa andi ɗum on teddini kam machallah ala fo dal ko manquiri kam j'ai été bien plus même que nous gonirlode galle fama jam franchement on toppiti kam mais ala probléme goto au contraire ko min waɗatno caprice ujam comme d'habitude ana meeɗa wadde caprice ko o heewi caprice aji ya kanko gononɗa non joni minema est ce que min mbatta joni ko woni mbiyam ɓurɗo hewde caprice wadde joni ko woni mbiya an en paris eyyi so ɗum yewta appartement mon to mbar weeli on ah ça va de min de je suis bien mais aɗa andi tan ko kañum haalta haydara ko deƴƴinide minin fo yemmi yewni yaya mbimi an ha joni ka fils à maman attends yaay ɗum c'est normal par ce que aɗa andi min ko an guumi ko an gandumi te kadi kala ko mbawma wiide ambiance galle o kam mi yewnat ɗum so Aissa Togosel woni to babam ga Amadou ga ɗum yewnat ɗum e joni a natti wonde ɓiƴuma joni kam ɓinguel kala sa joni kam saɗa wawi goppa kam mi deeƴe joni koye ɗeɗo juuɗe pawma reɗum toon tan a refama mataw mi goppani galle nenam e babam an komi dokkaɗo noon komi jaaro ñaago yimi dokkami eyi joni wona min ari tawdude maccina aynajje kono min yiyam sa andi komi sehil makko en tout cas mataw mi wona sehilma mais kala ko wayno wonde dal min mi yewnan nena sa renani noon par weekend mbattan mi arde toon mboɗo wona ɗo e nena est ce que a eggata gosol woni ko e haalde ɗum ha weele kono ɓen ɗo watta o watta ɗum alhamdulillah rabbil alamin ɗum ɗo tan neɗɗo ñamtono Allah tinno ɗon no feewi mbatta hakkille e hoore ma ɓeɓende joni ko mbattuɗa ummade aɗa dawa ko ɓandu ka parnoɗo ɓandu tan ha ma e mas te bawum rokkata kam haydara subaka lawnoɗo kam a dawi wiyama yeɓɓami mi dawi ay ko ni o woruno kankone haw dañi ko wadde aɗa waɗa caggal makko ka dillina ɓandu ɗo seeɗa en tout cas sa wowani tawde yaay sa watti tawde lellotono ko ha ande weela fina wallahi ndi joni watti tawde ɗum waɗi haade makko ummade ma on ko waɗa maniɗi fof ma o waɗat wowani cikku makko mi wowani vraiment mi weltima hande mi weltima no feewi ha ɗon tan wawi haade eyyi so yawti ɗum
minen ñaagoo tan hunde wonde dewgal welaani surtout en cas ko en cas ɗum ko anama ko hannde ko jooni en ndessodir ɗum ne weli haa maayi kañum ɓuri njuumno welde mais so yii kadi haa ɓooyi ne waɗa goɗɗum kaare so arii kadi a waɗa ɗum géré à ta façon muñondiron gooto mon fof muñana goɗɗo o dewgal welaani koɗo adan ɗo tan kooli heen koko seeɗa ko heddi ko fof ko aɗa faama tan jooni taade wayi noon kon muñondiran gooto mon fof yaañat ɓernde mum waawa nawde goɗɗo ko an kalanta ɗum an ka ɓiyam mo koto senni ɗum ɗo koko ñaaginum Allah ko ɓooyi aɗa yiɗi ko kalantumami ko goppa noon yawde ma nde wulde ma hoore nde joni dal kalissa ñiwinɗa eyyi kay min joni ko kalissa woni ɓinguelam mi jaɓi agan joni saɗa wawi ƴeewa no mbaɗɗa mi jaɓi wode emin gara min duttogal on joftaka ha mottoɗon ni ko mbino tan emin gar min joni calmin mbiɗen hay koto waññande ndema ay mbiɗen taɗan tan uddimo haɗa fewna tan plaji ma ndin ɗon wadde joni hay ɗon ko wonta e daro wawa kono ha joni ne ɓuranimi ko mbaɗɗon ko ne ɓuranimi yo Allah waɗa noon jaam amin mami arto joni kay ko noon tan mami arto nanani weltima mami yewne noon mami yewne rewɗo o tan yami mami yewne bilahi mami yewne kadi mbaɗa hoore ma gorko ha gorko mo wonde kelli faaɗa amin o kaalido alhamdulillah rabbil alamin mbaɗɗa to seeɗi ngol kay jam tan nda tampere mawɗum yo alhamdulillah no mbiyeteɗa min kulay mbiyete hein kulay mbiyete Ule. Ok. Musidɗi kam. Musidɗi moƴƴani e ɗumne tan gonke kam ɗum kam ko foti haɗede ni. gonke Déjà moƴƴani e environnement o et puis natti tidde quoi. gonke Ah ok, an woni ɗo maɓɓe keso o. eyyi Ça va. Continue liggéey ma. jarama Continue liggéey ma. Ira inen nde ko Puley. an Ine ma ko kulay Puley. eyyi Yettode ma. min kulay sow mbiyete Puley Sow. Ah, a yettanima nde nayi no wele ha. jarama Puley Sow garda e galle Sow Sow. gonke Ɗum halpulareɓe mbiyata yande hawre gubba. gonke Ça va bien. mawɗum kay jam tan Bismillah ma. manima Bismillah ma. Bismillah ma. ma Mi nani ɓe mbi ɓe jetti goɗɗo tan. gonke Mboɗon yetten. eyyi ok kam kiitaki kam min de mi huli hande to gonmi ɗo ndara neɗɗo hakkille dow ha less ko kiindaki kam banno suusaɗo ɗum kam siira no nantir ɗum woni haɗo hade mi maytano o koppumuji caamo omo ndaara